Jeddi yamde fawi silmaji capan en nayi wuro ɗum woni hamdallahi wuro Maliya to leydi Mali. Bisimilla mon e jokkitade silmaji nogay kedde kabaruji ɗi. Abdoulaye Dikko. Miskey woni fof miskey sa dañi miskitanan kadi kam a dañi fof ene haalani laaɓira yimɓe fof anduɓe balɗe aɓe ganda bal yiɓɓe bal emo ganda ɓe jiiɗa bal ene gandi ko Messi hande kam kanko ɓuuri wonde joueur mawɗo e aduna en. Paris Saint-Germain jaɓɓiki Lionel Messi latanoɗo ballon FC Barcelona ɗeɗo ñalaɗe joni nde hoɗum wi hen PSG domirimo kanko Messi hoɗuma wawi waɗande ngalɗo diɗɗal PSG ɗenɗo namde eko nande mun woni ko koɗo meɗen hannden Aboubacar Ba jaboto Amadou Barou Ba. Caggal majjum en kanko woni koɗo meɗen caggal majjum en cilminamo kanko Oumar Mamadou Sow mo janganeno ko winda e jahindeji ɗi wiyete ngo en timminiran ɗum nde wonno alkamisare fou e timmoɗe wiyete ngo en cilminan goto e gollowo e suudu radio gollidoro RFI fulfulde hannden en cilminanmo kanko Adama Sall kanko woni kalfinaɗo juɓɓuɗi e suudu radio Rêve FM suudu radio wondu ndendori e diwal Matam ɗo Sénégal ɗo fadde nden noon bisimilla mon e yeftere coftal ɓalli. Coftal ɓalli. E yeftere meɗen coftal ɓalli Oumar Mamadou Sow. Seydi Sow. Seydi Dikko. A jarama. Ko Allah jara Ablaye. A fini e jaam. Ko yettire Allah. A randi an indema nde so indama tan wonmo miccotomi. Cheikh Oumar. wana fa Cheikh Oumar to goɗɗo an hedde to oto banggue maayo ngo to aɗen toño de Ablaye. On miccotomi de induma Oumar fof on miccotomi. Hey minne mbeɗe miijo on kono noon nde tawno liido o eɗen gandi mbeɗa yi pooɗe nduure moɗon hay henki a sokimo mbo ɗo ko jagui kono noon omo andi ko noon wori. Ayo bisimilla Oumar e kabaruji coftal ɓalli. Ko noon Ablaye Dikko ko weltare kala saha yettinande bandiraɓe ɓe kabruji coftal ɓalli ɗum noon en calminimi en juurimoɓe kamɓe kala hettiyankoɓe RFI fulfulde. En puɗɗiran kabaruji Chelsea ko noon tigui wori poɗodiral ngal ina wayno mbiyen waɗi hanki e alhaali Super Coupe d'Europe eɗen gandi ko kawral battinigal wonno mbiyen final hakkude équipe Chelsea mbo Angleterre e Villarreal mbo Espagne. Abdoulaye kawral ngal weeɓan hay saha goto ko gotel e gotel ɓe mbadduno e dawal gadanal ngal. Hakim Ziyech on ko ɓiɗɗo Maroc ko kanko adi loggude e gacculi ɗi wonande Chelsea kono noon omo ganduɗa ko Moreno o yofti caggal pas payodinɗo immorade mbo e Sénégal najo Boulaye Dia garɗo toon ko ɓoyani équipe mabɓe o. Edouard Mendy eɗen gandi kankone ko golonowo bulaɓe ɓe ko ɓiɗɗo leydi Sénégal kankone deni wayne o golli ko moƴƴini fewi haade makko rokkude Kepa on ko ɓiɗɗo Espagne oɗo jaggi baluji ɗiɗi e faw petta o woni ina wayno tiro bi e francinkore ko ngol noon waɗi laabi ɗiɗi Abdoulaye Chelsea ina ƴetta Super Coupe d'Europe caggal 2008. hoɗum woni ko fada e janggone e ley runde men Afrique ko noon ina wayna janggo e aljumari nde e Afrique ma wat ina wayna couraji malla mbiyen tan tirage au sort dawal gadanal e Ligue des Champions kam e Coupe de la Confédération yogo équipe uji noon kayinde ina wayna ko yawtoɓe tan ina wayna ko alda e jeede e couraji ɗe ko wayna tout puissant Mazembe ɗum ko équipe tawteɗo toon to RDC nde tawno eɓe keeɓi keblowo kesso ko ɓoyani on ko fansinaji biteɗo Franck Dumas. En timminiran Afrobasket to leydi Rwanda e lalilal ana wonda. Afrobasket to batti worɓe ɓe e oɗo saha eɗen gandi heblo tokos ene yuɓɓine e leydi Sénégal hakkude Sénégal no mbiɗen ni e Rwanda wondude e Guinée Conakry. Sénégal ina heblo ɗum no fewi ngel ɗon kawgel e fuɗɗade nde tawno eɗen gandi ko ñande ina wayne e balɗe sappo mbiyen keddi hen ko ñande nogas e nayyi nduɗo lewru ha 5 lewru jeenayi ɓurɗo ɗum jogori fettede to Kigali caggal nde baroɗe ɗe pooli ñande talata ɓennuɗo leydi Guinée to Dakar Arena ɗo yete wonno worɓe ɓe Boniface Ndongo ɓe lappi hanki Rwanda 87 faade e 60. A jarama Oumar Mamadou Sow. Koɗo men hande. Lionel Messi petto na mbiyan lato ballon mawɗo kañum no fiɓi sarti hakkunde muɗum e diɗɗal PSG to leydi France e ɗiɗo duuɓi ɗiɗi garoji joni ɗi Messi tawdete e ngal ɗo diɗɗal caggal nde mo dartino golle makko
FC Barcelone yewtidi nde ko Messi domra to PSG ɗum woni ko kanko Aboubacry Ba jeyndiyanke andanɗo banggal latol ballon yewtidi nde Amadou Baroba. Modi Aboubacry Ba en nani e ɗeɗo balɗe fof immagol Lionel Messi to Barcelone omo hucci to Paris Saint-Germain hande o ko holɗum woni sababu immademo to Barcelone walla mbiyen yaademo to Paris Saint-Germain? on jarama takimo immade Barcelone ko kanko hankadi kam wala o wawano heddade toon ko kalis ko affaire kalis affaire ɓuuɗi e ittimo toon Lionel Messi waɗi to e Barcelone ko woni hakke duuɓi nogas so wontino tan ko yiɗi kanko kam ko heddade toon so wontino Barcelone naaɓe ɓe jinno ko heddade toon kono noon hande o noon Messi yettima to ganduɗa ko yoɓate ko Barcelone natti wawde ɗum so Barcelone yoɓi Messi ɓe mbawa hankadi yedde goɗɗo. Modi Aboubacry Ba ko holɗum addanimo signinde to Paris Saint-Germain walla ko holɗum addanimo wonde e ɗen ɗon koyɗe ko holɗum saabi o signinani e club aji goɗɗi? hande o e aduna he ko club ko an mbiɗen kaɗe kadi kanko kaɗa haala kalis ko haala mbuuɗi woni ittaki mo ittiyumade Barcelone ko club aji ɗi bawɗi hankadi yoɓde ko Messi jarata ko ɗi kewani ko Manchester City ko Paris Saint-Germain ñande Barcelone tintinte yimɓe wi hankadi natti wawde jogade Messi oɗon ñalawma Manchester City signi joueur goto ɓe coodi joueur mo ganduɗa wiye Grealish 117 millions d'euros a wawa ƴeftude 117 millions mbaɗa e joueur et même jour o kadi ƴefta kalis mo Messi sohli o mbaɗa e Messi donc Manchester City kam ilminama e hoore heddino tan ko club goto mbawno hankadi ɗo sodde Messi woni Paris Saint-Germain. Eɗen gandi woni fandare Paris Saint-Germain e ɗiɗo duuɓi battidiɗi foof e fannu lato ballon ko ƴettude la Ligue des Champions holɗum Messi wawi addande walla ɓeydande Paris Saint-Germain? Messi kay woni foof Messi kay sa dañi Messi tan hankadi kam a dañi foof wiya ko noon ala fof to winda kam ko sa dañi Messi tan a dañat Ligue des Champions kono kam a ɓeydoto ɓattade ɗum nda hande o kam ko Messi kam yimɓe fof ne gandi ɗum ene haalani ene laaɓira yimɓe fof anduɓe bal aɓe ganda bal yiɗɓe bal emo ganda ɓe jiiɗa bal ene gandi ko Messi hande kam kanko ɓuuri wonde joueur mawɗo e aduna en sa dañi Messi hay suka dañani Ligue des Champions kam a ɓeydima ɓattade ɗum Paris Saint-Germain waɗɗani gagnade Ligue des Champions ɓe mbaɗi final ɓe mbaɗi demi final ɓe mbaɗi renforcé Messi ma taw toon ɓe gandu nawnoɓe Paris Saint-Germain ha final maw taw toon Neymar maw taw toon Mbappé Sergio Ramos Navas gardien maw taw toon ɓe ganduɗa ɓeɗo hande kam kono mbiruɗani tan hakkudeɓe koɓe pini koɓe ñalli e koɓe mbalde fof ko wiyeɗe gagnade Ligue des Champions dañde Messi noon a yiɗi dañde Ligue des Champions yaadude Messi ɓuuri oppude Messi e caggal ma walla ngara aɗa joue kawra e Messi Paris Saint-Germain ƴefti Messi haydara changeta noon e koɓe jinno kono kam ma ɓe ɓeydo ɓattade koɓe jiilotnono ɗe kidale fof. Cikkuɗa Messi ana wawi yitade hoore mum e Ligue 1 française so tawi eɗen gandi Paris Saint-Germain ana heewi fottude e kippon tokocon hono Dijon en walla ɗi ganduɗa ko less goni? non ko tawa France ko woppi ɗum Espagne Dijon en aɗa andi yimɓe kala Dijon mais kono jeƴƴiti Getafe jeƴƴiti Valladolid jeƴƴiti mi anda holle Grenade jeƴƴiti club aji sokosi kadi ene Espagne et puis ɓen Messi no sudanno en ɗaɓe Messi wona ñande fof jouata classique o de. A sikkani so Paris Saint-Germain soodi mo ganduɗa kañum woni Lionel Messi jogorani yeyde e fettoɓe mabɓe mawɓe hono Mbappé hono Neymar beele ɓe keɓata caɗele kalis holnon jiiruɗa gondigal hakkude Mbappé Neymar e Lionel Messi? Paris Saint-Germain sodani Messi ko transfert libre Paris Saint-Germain ko salaire makko tan hande o Mbappé ɓuuri cherde Mbappé koɓe joɓi koɓe joɓi haɓe dañi Mbappé ko Mbappé ɓuuri cherde e Messi Neymar ɓuuri cherde e Messi 200 millions ɓe joɓi pour dañde Neymar kadi avant koɓe joɓa salaire makko Messi haydara ɓe joɓay zéro ala transfert hay ɗum woto yimɓe woto yimɓe jejjiɗ ɗum hande o to kaalaten to Neymar ɓuuri cherde e Messi Mbappé ɓuuri cherde e Messi est ce que noon ko tawi hande ɗo Messi e Mbappé e Neymar ne mbawi wondude oto jejjiten ko club mawɗo wona joueur goto de en mbawi wiide ko Barcelone ko grand club hade ma wonde grand club il faut ko mbawa wondude e joueur aji mawɗi Messi wonde Neymar ɓe gagnima ko wawno gagnede foof Messi wonde Eto'o wonde Ronaldinho wonde Thierry Henry ala foof hande ɗo kam joueur mawɗo kañum tan gara e club tan jeeya
en waɗi ko jogii jour ko goto mawɗo eɗen gañi ala woda on club ala. Aboubacry Ba a jarama no feewi. a jarama Aboubacry Ba kanko wonno koɗo meɗen hannden mo yewtidi Ibra e Amadou Baro Ba mbiyeten e jahol Messi ɗum Lionel Messi e diɗalla Paris Saint-Germain. On jarama ko winda e jayndeji. ko winda e jayndeji ɗi Oumar Mamadou Sow bisimilla maɗa ko winda e jayndeji ɗi. ko noon tigi Abdoulaye ko hen tigi paɗen hande toɓɓe ɗiɗi mawɗe gaddande bandiraɓe ɓe alhaali cumuli to Algérie wondude e Oumar El Bachir jogoɗo fawede e juuɗe CPI. bisimilla addorto tafan e cumuji gonɗi leydi Algérie gilla puɗɗode yontere nde. ko noon no mbiruɗani gila altinare faltinde nde ina wonde caɗele ndinɗon leydi Algérie alhaali cumuli jayde tesa holliti wonde ina wayna ɗum meeɗani wadde meeɗani kadi yiyeede e taarika leydi ndi cumu ngu ɓuuri tampinde koto ladde witende Kabili yewɗo saaha noon Abdoulaye yimɓe 43 gawri hen e ladial tawi hen nogas e joyoɓe ko konunkoɓe arnoɓe wallidde sapeur pompier en ete ngakkeni ndiyam noon ina teska toon no feewi jayde le monde Afrique to banggue mum holliti wonde yimɓe nayo pawama junggo e tumede jeeyede e ko saabi ɗiɗo cumuli ko kono kay El Moujahid ko jayde laamuyankore wite noon toon to Algérie kañum de e yiyande mum alhaali o ina wayna leyɗele goɗɗe juuɗe mumen jaltani hen. toɓɓere wonde nde woni to leydi Soudan e banggal kabaruji Oumar El Bachir. ko noon sikki yala e ɗum Abdoulaye jayde e wiitende sunna gomɗini on ɗon kabaru ina wayno ko hanki e batu jagorɗe ɗe pellital ngal ɓama kanko Oumar El Bachir laminoɗo Soudan haqqi duuɓi nogas e jeenayyi pawɗi wondude e ɗiɗo eɓe e gollodotono maɓe nawi e yeeso suudu ñawirde aduniyankoro hono CPI ɗum ko gam ñawede e wargoji kam e fitinaji batnoɗi to Darfour to ganduɗa ɓuuri 300 ujunere yimɓe ina wayna mayino toon e saaha laamu makko kongol ngol immi ko e jagorɗo kalfinade gueɗe caggal leydi ndi hono Mariama Al Mahdi ko e saaha noon mo ganduɗa Abdoulaye ina wayno hoorejo keso CPI o hono Karim Khan ina toon e jillu nder leydi ndi jillu dumutoɗo e yontere. aywa ɗo kattana ko winda e jeyne ɗi a jarama. toɓɓe mawɗe jewtade e kabaruji meɗen alkamisare hannden 12 lewru jettoɓordo hitande ujunere ɗiɗi e nogay go'o gonno ɓi leydi Koudoir Mohamed Sess Soukou anditirteɗo Souk ɓattiɗo du sanne Guillaume Soro naggama Bamako lamo leydi Mali talatare ƴaɓɓinde nde wonno sariya leydi Koudoir ana jokkimo duuɓi nogay e sokede e kaso Koudoir waɗino du ɗerewol kala hen ɗomo yiya mo nangge ɓiɓɓe leydi Zambie puɗɗi wurtude beete alkamisare hannden cuɓo hoorejo leydi mum en hakkude yimɓe 16 tewtoɓe Edgar Lungu hoorejo leydi ni hannden e lundiɗo muɗum haykande Hichilema goto e ɓen ɗon woni milenteɗo hemde kaw to leydi Afghanistan fedde Taliban ana jokki fa han ɓamtude ngalluji ɗe iwde e juuɗe konunkoɓe leydi ndi e Ghazni kilométre uji 150 ha banggue worgo nayade hirnangue Kabul lamo leydi ndi naati e juuɗe fedde Taliban beete alkamisare hannden. alkamisari fuu hano oɗo saha en cilminan neɗɗo goto taweteɗo no golla e suudu radio goldure RFI fulfulde hannden en cilminamo kanko Adama Sall gollo kalfinaɗo juɓɓuɗi e Rêve FM anni ndendori e diwan Matam ɗo Sénégal ɗo Boliba yewtide makko. Adama Sall a selminama. Salmitimama Boliba. Ko holton radio mon go jooɗi Adama Sall? Radio ngo woni ɗo ko e département de Kanel commune ene wiye Ndendori région de Matam. holne neɗɗo waɗata ha heɗo radio mon go? Rêve FM ene wawi heɗorede so tawi a yiiɗi nangude e banggue diwan mo Matam Gayna fréquence o ko 106.3 woni 106.3 ko wona ɗum ko ma waw heɗorade radio ngo via internet so tawi a naati Zeno e on saaha sa tappi Rêve FM ma waw yiidego toon mbawa hettade ngo. E hol i nokkuji radio ngo nanguete? Radio ngo en nangue e nokkuji ɗi ko wayno département de Kanel o kala kono kadi radio ngo ene nangue e banggue goto to banggue Bakel yaɓanma Tambacounda tawi kadi en lumbi leydi Mauritanie eɗen gandi diwan Gorgol kam e Guidimaka Rêve FM ene hette toon hayso tawi ni ngo heɓani yajñade toon to ganduɗa ɗo kadi woni diwan Mauritanie o. Holi jewti ɓurɗi hettede hande e radio mon ngo? jewti ɓurɗe wawde heɗede ɗo e radio Rêve FM surtout koko yowiti e émission mbaɗo subaka kala altine ha alkamisa biyeteɗo Jam Wali ene jeeya hen kadi yewtere wonde wiyetende allo docteur
tawa kadi ene wawi heɗede ɗo alkamisa kala kono eɗen gandi yewtere wonde tawa kadi ene waɗa alarba kala hedde wattuji 13 yaɓonma wattuji 17 tawa ko yewtere wiyetende tigui jamanu kono kadi yewtere wonde wiyetende ndema e gaynaka jeeyande e ko ɓuuri wawde hettede ɗo ene radio RFM. mane jokkodirɗon e radio RFI fulfulde? eyyi en keeɓino jokkodirde e RFI kene wona hande hitande décembre mois de mars avril ko nden tigui min ɓami vraiment nanggude fréquence o no moƴƴirta ni no fewirta ni ha hebde programme uji RFI ɗi. ene weela yimɓe diwan Matam? no feewi ɓe ganduɗa ɗo kadi ko heɗotoɓe woni auditeur e auditrice kamɓe foof haɓe kollita wonande kam jokkodiral faade e RFI hani e RFI fulfulde wonani ɓe humpita no feewi ɓe ɓeydima andude kadi ko yahata yaduno ha hande o kamɓe kala haɓe mbawa namdade min e kala saaha ɓe min ɓeydoto yaññade gam wawde jokkodirde e RFI fulfulde ɓe mbawa hebde kadi ko ganduɗa ɗo ko ɗum woni goƴaji rendo ɗi mbawa tigui feede no hannirta. ko noon tigui hol caɗele ɗe kawraton e radio mon ngo radio RFM? caɗele ɗe ene jeeya hen surtout to banggue caɗele émetteur kam e table de mixage e banggue sahaji sawtowol ngol wawa kadi hutorede sahaji min keeɓa caɗele kewɗe surtout no toɓoji ɗi gardata ni e ko way noon hani sahaji kadi rayon de couverture o so wi no ɓuurino ɗo yaaji kadi ma wawa wallide no fewi wawa kadi humpidde rendo ngo no yaajiri foof ɗum noonne kadi caɗele kam ɓurɗe teskede ɗo hande surtout ko to banggue kaɓɓirɗe ɗe. hande hol kabar ɓurɗo tengtude toon to Kanel? hande o kabaru ɓurɗo tengtude gayen eɗen gandi koye sumgoji faya hitande ujunaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi kono hande o kam koye bindirgol kam e porogol wona surtout ko fayiti ko wiyete inscription sur les listes électorales ko hen tigui kamɓe foof ɓe goni kamɓe foof haɓɓene gara gam ɓe mbawa winditade ɓe kadi ko changeoɓe kayitaji muɗumen judde ko way noon kono kam eɗen teski mairie ji ɗi yimɓeɓe ene kewa toon ha ko ganduɗa ɗo moni foof ene yiiɗi waylude kayit muɗum juddu walla fewnide ɗum gam wawa tigui e fotade no hannirta ni ko wona ɗum ko ganduɗa ɗo kadi ko ɗum noon woni ɗiɗon toɓoji keɓnoji wadde ɗo hande o ndungo fuɗi ɓe nana natana ndeme maaro ɓe kadi nana natana ndema jeeri e ko way noon ɗum noon caggal kay nde hollita wonande ko heewi e ko engrais ji walla ni kala ko ganduɗa ɗo kadi ko ɗum woni semence uji ponnoɗi hutorede ɗi ene ɗefi manquede ga e marché he hani toɓe poti heɓde ɗum to banggue commerçant ji ɗi o eɗen gandi mboros coronavirus covid-19 heewi hen ko waɗi ngakkere gam ɓe mbawa heɓde ɗiɗon engrais ji hani ɓe keeɓa ɗiɗon semence uji walla mbiyen awɗele ɗe ganduɗa ɗo mbawi hutorade ɗum e guese mabɓe ɗe ɗum ɗo kam woni point mo ganduɗa ɗo ɓuuri tengtude ko wona ɗum ko no Sénégal foof wonirta e ɗowirde wono BFM brevet de fin d'étude élément moyen ko nde on BFM tigui nana jokkiɗo en e nder diwan mo Ndendori hani walla mbiyen département de Kanel o. diwan ngal no jogui nalanke gandaɗo? tawi en goni ɗo en Ndendori eɗen gandi hono dokke Allah ko rappeur mawɗo ko kanko woni ɗo artiste mo ganduɗa ɗo kadi ko mantiniɗo ɗo en e Ndendori hayso tawi ene waɗi woɓɓe. ewa donc min dokkuma gimol dokke Allah. eyyi bisimilla. min beltini hen Ndendori naaɓi kala jarama. jarama seydi Ba. nan ko min tan ganja yite min tan ganja nande sago ma piya kam ande mbele mi wasa wurde hande so min dari mangona sinde so min runti mangona nyoke ko min tan jotoroɗa subaka kekide tumbirti mi fo ada jofo ada huda mi yo maile lofo sago ma bakere mi lofo mi ronka yade mi wona bofo konko wana Allah fo ko kufi gerte so leki Allah na fore wede take kaye waye dinga yaga inyan dinga yaga safar nakhli yala def chiman wallahi de fo aywa anni yeftere hakkunde kanko Boliba e gollowo e sudradio goldure RFI fulfulde ɗum woni Adama Sall gollowo e Rev FM ley Ndendori ane le diwan Matam anni rewo na mbiyanda sahella ɗo Sénégal ɗo tedduɓe ɗo ɗum woni ɗo kattenna e ɗiɗo kabaruji arandeji RFI fulfulde Saliou Diaw e jetti Allah andu a du'anama juuɗe kuncam a du'anama andu e jetti Allah andu a yalti e walde mabɓe nde a natti e walde sahiɓe enen no an heɗano e ɓoggi jande ɗi golle ɗe peewi ɗo e silmaji capantati kabaruji goɗɗi e dow RFI e fulfulde anɓe wallahi goppeɓe ɓe kumpaka sama actu tu fuis toujours dans mes affaires ça se voit que je suis plus cher
Next sama ginaw di waklula worul iyak sama der kanyo munu mayengal ko yidi for yo hal man sama fans lay begal nak ñu mafal